Salamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Yaw Pindi TV, bisimilla mon e roɓɓindu jaayndeeli mooɗon. Weltaare min dañta e kala sahaa huccide e mon, noon kadi min dañiri weltaare o ɗo subaka alarba hannde. Yo Allah waɗan en jam, gooto fof salminaama innde, kono noon manaama e jettooɗe. Seerenɓe min njettaaka e laawol gootol, calminaama, njuuraama, mbertaa juuɗe e ñaagaa duwaaw yuppo e Senegaal e aduna o fof. Oɗo mboro saw hollude en caggal jam duumo e nder leydi meɗen Senegaal e aduna o fof. Ɗum noon, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Yaw Pindi TV, arande on ko ɓuri teŋtude e bannge jaayndeeli ɗi, ne sikka ma cogguli ɗi usto. Ɗum noon ko caggal réunion mawɗo mo ɓe dañno e tawtoreede jaagorɗo jogiiɗo bannge commerce ɗo e nder leydi meɗen Senegaal. Caggal ɗum, konnguɗi oɗo mo ngannduɗaa kanko woni gonnooɗo e sara président Abdoulaye Wade, o wi Maître Abdoulaye Wade e ɓiyum kamɓe tan ngoni lamɗam e nder lannda oɗon. Darnde Karim Wade ne manque nder leydi ndi. Ɗum ɗon ma en ngar heen, holi ɓiɗo noon ma mon nganndu ɗum koye nder jaayndeeli ɗi wonata, te ko jooni jooni wonta so Allah Laamɗo jaɓi. Noon tigi, hettiyankooɓe e yeeɓiyankooɓe, ko ɓuri hannde uddita jaayndeeli meɗen woni jaaynde ngenndiire Le Soleil. Hono subaka fof jaaynde ngenndiire noon arti tan e prix ji ngannduɗaa koko ɓeydi haa woro. Ɗum ɗon noon, ɓe ngari tan ɓe mbi gardiiɗo jaagorɗe jogiinde banngal commerce nder leydi meɗen, ɓe mbaɗi réunion mawɗo. Ɗum noon ko ƴeewde tan no ɓe mbatta haa cogguli ɗi usto e ɗo e nder leydi meɗen Senegaal. Ɗiɗon cogguli noon woni ko ngannduɗaa uddi koye yuman galleeji, baaban galleeji en. Goɗɗo mo ngannduɗaa ne faɗa ɗo e nder leydi meɗen Senegaal woni président mo Pologne. Kanko noon omo faɗa ɗo janngo, so Allahu Laamɗo jaɓi. Ngaren e jaaynde Quotidien, Le Quotidien ari hakkunde hare dañde e nder Yewwi, no ɓe kaldini, ɓe mbi e nder Yewwi Askan Wi oɗo sahaa Barthélémy Diaz nana faɗa Ahmed Aïdara rutto caggal e ko wi yiɗi ko waɗde positionné wonde président Assemblée nationale. O wi tan amoni faɗa ɗo jooni no Ahmed Aïdara ruttori caggal. Ɗum noon o fawi yeeso kanko yidde makko, yidde Ousmane Sonko. Haa jooni tan e nder jaaynde Quotidien, Le Quotidien, Ngoundiane, ɓe mbi aɓen kula ko kewno Beyrouth ko kewa toon no woni tan ko ɗiɗo otooji ɗi ngannduɗaa ne waawi addude caɗeele banngal gasoil ko wayi noon. Pêcheur walla mbiyen tan awooɓe ɗiɗo wasɓe pittaali mumen to diiwaan mo Kolda, ɓeen noon ko fiyaaɓe kure haa mbaasi pittaali muɗum, aɓe tolni ɗiɗo. Ɗum noon ko caggal nde ɓe ngujjanno liɗɗi walla tan nde ɓe mbaɗanno ko ngannduɗaa rewaani laawol. Ngaren e jaaynde Vox Populi. Vox Populi e oɗo subaka hannde ari tan koye sankaare oɗo biyeteeɗo Imam Ndaw. Kanko Imam Ndaw noon o wasi fittaandu makko caggal nde ngannduɗaa ko rafi daɓɓo pawinooɗo e dow makko. Ɓe mbi noon ma o wirnaama toon to ngannduɗaa kañum woni to Ngaan. Ngaren haa jooni tan e konnguɗi ministre de l'enseignement supérieur, kanko jogiiɗo jaŋde nde noon, kanko addi konnguɗi makko kanko toon to diiwaan mo ngannduɗaa woni Cheikh Anta Diop, caggal nde ngannduɗaa ne waɗi tan bannge jogorɗo yeeyeede walla bannge jeeyaaɗo, wi noon ɗum noon jogoraani addude caɗeele e université o. Ɗum woni konnguɗi makko kanko jaagorɗe jogiiɗo banngal enseignement supérieur. Ngaren haa jooni tan e nder jaaynde Vox Populi haa jooni, njaafoɗon. Kanko oɗo mo ngannduɗaa kanko woni Serigne Mbacké Ndiaye, gonnooɗo jaagorɗe e tan laamu Maître Abdoulaye Wade, o suuti konnguɗi makko ko wiide tan kanko Maître Abdoulaye Wade noon, kanko woni lamɗam ɗam e nder barme o, ɗum saabi o waawaa wasde arde e nder leydi ndi, kanko e ɓiiko, kanko gardiiɗo leydi ndi. Ɗum noon o wi Assemblée nationale foti tan ko waɗeede walla foti tan ko itteede walla foti waɗeede ko dissoudre, so tawi yette ɗee ɗoo geɗe woodi toon ete. E konnguɗi makko haa jooni, o wi so Yewwi Askan Wi e tan goɗɗi groupe parlementaire uji keewi toon, ko woni laawol woni tan oɗon Assemblée nationale itte, ƴeewe no goɗɗo fawirte. Ɓe mbi to diiwaan mo Mbaaw, to Palmarin noon, heewɓe ɗo jooni nani ngoni tan caɗeele galleeji ɗi ngannduɗaa ko ndiyam ɗam hefti ɗum toon ete. Ɓe mbi noon ɗum ɗoon ine nan toon e banngal Mbuur. Haa jooni, ngaren tan e jaaynde jaaynde L'Observateur. Jaaynde L'Observateur ari tiitonde muɗum ari tan koye sankare Imam Ndaw. Kanko Imam Ndaw noon o sanki e talaata hanki o to hôpital Fann mo Dakar. Ɓe mbi projet ji makko ɗi ngannduɗaa mo wanno ɗum, document mo winnduno e tan rafi makko e famille makko calinoɗo on woppude o nawe toon to diwan mo France ngam safroyede. Ɗum ɗon fof ɓe ngarti heen e nder jaaynde L'Observateur. Haa jooni tan ɓe ngarti e plan Benno mo ngannduɗaa yete pour yiɗi tan ko addande caɗeele ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni Benno Bokk Yaakaar to nder Assemblée nationale to. Ɓe mbiyete oɗon bureau jogoraani webde kamɓe Benno ɓe ngannduɗaa ɓe tolniima e député ji 82. Ɓe mbiyete e weekend oɗo noon ɓe ngonno ko toon to diwan mo Saly ngam tan ƴeewde no ɓe mbatta haa assemblée o wona assemblée dewoowo e laawol. Ngaɗen e jaaynde L'As ari haa jooni tan e sankare Imam Ndaw. Ɓe mbi Mola mo Kaolack kay yehi, ruttima e joomum. Ɗum woni konnguɗi ngannduɗaa nane nder jaaynde nde ɗo. Ɓe mbiyete haa jooni tan système de santé banngal cellal walla cafrugol nde nder leydi meɗen Sénégal no ruttori caggal ni ɓe ngarti heen. Kono kadi konnguɗi goɗɗo walla mbiyen oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteeɗo tan Mami Doura Diallo mo ngannduɗaa yete toon to diwan mo Kédougou wasi fittaandu muɗum. Ɓe mbi SAEMS ɗo jooni nani waɗa 72 heures de grève ngam tan nanngaaɓe sankaare nde ɗon ngoppe mbaawa ruttaade e tan koreeji mumen. Ngaren haa jooni e jaaynde Enquête ko way noon tigi arti, ɓe mbiyete e banngal laawol e safrooɓe heewaani rewneede e laawol. Ɗum noon ɓe mbi cafroowo kay namnaaka yo o tan mo safrata o yo o sellu, kono noon ko ɓe namnaa ko woni yo matériel uji ɗi ɓe poti waɗde ɗi ndaro haa para taw. Ɓe mbiyete toon to ngannduɗaa kañum woni hôpital oɗon kay mawɗo ɓiɗɗo debbo jibintuno walla mbiyen heɓtotono, kanko noon oɗon hôpital, dame muɗum walla mbiyen dame maternité o walla salle d'accouchement o koko udda oɗo sahaa. Ɓe mbi haa tan matériel uji ɗi ɓe poti dañde ɗi eɓe daña ɗum, fuɗɗo udditde e ɗee ɗoon dame. Ngaren haa jooni e jaaynde Les Échos. Jaaynde Les Échos noon ari tan haa jooni ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Ɓe mbi rewɓe ɓe kay ɗo jooni ina jeyaa tigi ko uddata e koye maɓɓe, woni yette kay kamɓe ɗo jooni ɓe cuusa hay wonde so wi ɓe saabi ɗum ko yette caɗeele ƴeewtinteeɗe nder hôpitaux ji ɗi. Kamɓe ɓe ɗoon rewɓe wasde ɓe pittaali maɓɓe tan, ɓe pittaali e ɓiɓɓe maɓɓe. Ɓe mbiyete rewɓe jeegom ɓe ngannduɗaa mbaɗaama évacué toon to diwan mo Tambacounda. Ɓe mbiyete tato ɓe kamɓe ɓe koye laawol ɓe keɓti ɓiɓɓe ɗiɗo ɓe, ɓiɓɓe mumen koko rutti, gonngel ngel ko ma waɗa réanimé, nawa hôpital waɗa réanimé. Nde ɓe fuɗɗi dañde ko ɓe njiɗi ko ɓe mbiye SAEMS nene waɗa pression e tan bannge laawol, sabu ɓe mbi ko ɓe waɗooɓe balɗe tati ɗi ngannduɗaa taa ɓe mbaɗa ɗum grève ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Mbele ɓeɗo fawaaɓe juuɗe ma ngoppitte paatay koreeji mumen. Ɓe ngarti e sankare haa jooni, Imam Ndaw haa jooni. Ɓe ngarti kay e ko fayi e banngal Idrissa Goudiaby. Ɓe mbi ñaawoore nde ɗoon ko ñaawoore nde ngannduɗaa kay so ƴeewtaama rewaani e laawol. Ɗum ɗoon noon woni konnguɗi maɓɓe, sabu yete kanko procureur o ko fonno e waɗde oɗo ɓiɗɗo gorko mo ngannduɗaa ko taximan wonno. Mataw tan ene wayno waɗaaka haa jooni, haala Sitor Ndour ene haale e nder jaaynde Les Échos. Ngaren haa jooni jaaynde Star, coftal ɓalli uddata damale oɗo subaka alarba hannde. Ɗum noon ari tan koye match de choc poɗɗo dañde hakkunde Inter e Bayern. Haa jooni Barça ɓe mbi yiɗi tan ko hollitde hoore muɗum e jokkude wonde hoodere. Haa jooni ɓe mbi Mbappé e tan Haaland, kamɓe noon aɓena njala. Ɓe mbi Paris Saint-Germain, City, Real, kamɓe noon aɓene laawol moƴƴol ngol. Ɓe mbi tan Chelsea e Leipzig, kamɓe noon ɗo jooni koye maɓɓe koko uddi, sabu ko ɓe padanno ko ɓe njiyaani ɗum. Hettiyankoɓe, yeeɓiyankoɓe Pindi TV, ɗum uddi robbiɗo jaayndeeli meɗen. Ngaren e hello wongo ko jooni jooni wonta. Noon tigi, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Yawa Pindi TV, ɗum noon ko tan duwanaade banndiraaɓe Sénégal e banngal umma islamique ɗo e nder leydi meɗen Sénégal, aduna o fof e sankaare Imam Ndaw e Dandam, tan Pindi TV fof ina duwano koreeji makko, yo Allah yurmo, yaafo mo, yo juuɗe moƴƴe njaɓɓo mo. Ɗum noon, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, noon ndeweten, ngaren e ko kaalten hannde oɗo subaka nane nder jaaynde Les Échos. Ɗum ɗon noon ko arde tan e wiyde les conséquences uji ɗi ngannduɗaa ete hannde e saabima haa rewɓe heewɓe ena kulani wonde sowiiɓe toon to diiwaan mo Kédougou. Wonaa tan Kédougou ni, ko ɗum ne waawi wiyeede koye Sénégal fof hannde koye rewɓe ina ngudda so ngoni sowiiɓe walla hay so ngonaani taw sowiiɓe, sabu gooto fof avenir muɗum ina waawi uddude hoore muɗum, te ɗum ɗon ne waawi waɗde créer psychose e nder koye rewɓe ɓe haa adda caɗeele. Sabu ne anndaa cowiiɗo, hakkille muɗum ene foti yaadude e deeƴre, wonda e ko ngannduɗaa ko kañum woni calme haa Allah rokka ɗum hoore muɗum. Kono so tawii wonɓe e dowri ndi, sahaa fof ko caɗeele dañata haa mbaasa pittaali mumen. To diiwaan mo Louga, yiyaama ko kewnoo toon ko oɗo ɓiɗɗo debbo kadi biyeteeɗo tanete Mami Doura Diallo, kanko ne waasi fittaandu makko nde o heɓtotonoo e ko joom galle makko waɗi expliqué ko fof, wiyde yete assistance ponɗo dañde heen o dañaani heen. Wiyaama joom suudu makko ne dañi diabète, joom suudu makko meeɗa dañde diabète. Oɗon bannge men darto heen seeɗa. Sabu diabète oɗon, so debbo woni cowiiɗo, ko way noon ne waawi heɓde ɗum. Ko ɗum saabi sahaa fof neɗɗo analyse uji mbiyeɗa ya waɗ, aɗa foti waɗoyde ɗiɗon analyse uji, kono kadi écho ji mbiyeteɗa ya waɗ ɗi, aɗa foti waɗde écho ji ɗi. Sabu koye écho o heen ɓe mbaawi anndude poids cukalel ngel holɗo tolni. Sabu e oɗon poids eɓe mbaawi waɗde heen décelé diabète. Sabu wonno ɓiɗɗo o dañirta poids e nder reedu yummum, ene waawi addude caɗeele. Ɗiɗon analyse uji ɗi debbo o watta, ɗiɗon analyse uji ne waawi anndude mbele amo dañi diabète. Oɗon diabète ko diabète mo ngannduɗaa so debbo o woni cowiiɗo, ene waawi heɓde ɗum tawa suukara muɗum ɓurti, sabu ne anndaa hannde debbo cowiiɗo ene heewi ñaamde suukara yen ko noon tan, ko Allah anndi e geɗe muɗum e ko waɗi e debbo cowiiɗo ko. Ɗum ɗon noon ne waawi addude caɗeele ngannduɗaa neɗɗo o ne waawi waɗeede décelé diabète. Ɗum ɗon mbiyeteɗa ko ya ustu suukara, ya ustu woni jus uji yarde ɗum, ya ustu woni geɗe, mbele ya ustu kosam e ko way noon, mbele ma dañ jam, mbele ma dañ jam, walla ma poids ɓiɗɗo o usto, sabu nden tawata ko poids ɓiɗɗo o ɓeydiima haa wooro. Ɗum ɗon ne, heewɓe hannde daroto ko mbiya, joom suudam kay dañaano diabète, walla min mi alaano diabète, walla ɗum ɗo tawa markaama ni e nder carnet ma, sabu ɗum ɗon so waɗaama prise de sang tan anndete holɗo suukara ma tolni e ɓanndu ma. Ɗum ɗon ne haa jooni tan e banngal cafrugol ngol, kamɓe docteur ɓe ɓe mbaɗa ko ɓe mbaawi. Kono noon ko ɓeydaade tan kadi wiyde laamu matériel uji poɗɗi wonde e hôpitaux ji, matériel uji poɗɗi wonde e maternité ji ɗi, yo ɓe mballe heen, ɓe ndaña ɗum. Sabu hannde hay so tawi thermomètre mo ngannduɗaa ni pour ƴettude température e hôpitaux ji ɗi ko problème wonata, saka noon e matériel uji ngannduɗaa jarata ko million ŋaaji walla milliard uji. Yo ɓe mballita e ɗiɗon matériel uji hôpitaux ji ɗi yo waɗe équipé, mbaɗe équipé yimɓe ɓe mballite, sabu ko ɗum waawi wallitde rewɓe sowiiɓe ɓe, ɗum waawi wallitde yimɓe, ko ɗum waawi wallitde neɗɗo kala. Yo Allah waɗan en jam e kisal, hokka en taweede janngo so Allahu Laamɗo jaɓi. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Yaw Pindi TV, ko tottude wonaadi gonngol. Bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno, heɗono en banngal caméra o, ko Mansour Sow alias Thiat.